إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي حمد في الكتاب نفسه وافتتح بالحمد كتابه وجعله أول محل نعمته وآخر جزاء أهل طاعته، ثم الصلاة على خير خلقه سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الممتجبين. قال الله سبحانه وتعالى: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. قال أمير المؤمنين عليه السلام، قال بهجرته لشخص، قال بهجرته أستغفر الله، قال: سكنتك أمك، أتدري ما الاستغفار؟ الاستغفار درجة العليين، وهو اسم واقع على ستة معان. إذن سكي نري ونقول أستغفر الله هنا مؤجة كونو كيوتاو نيادي افوندو اون اانو يه اون اكوغانغان itaviko kongo ngoltum no moi kono heuti noita ontogi eko amirul mu'minina maki kon amirul mu'minina maki wonde wi wal astaghfirullah ko darajatul illiyin ko darja mo yimbe heutube eridallah heutube yarnuye Allah hubindi be wonki mudum al ammara tabisu'i hubindi wonki mudum kin hubindi mbele de wonki den hubindi jakharifa dunya on tudari adnadin hubina gongol no nama ana wota wonu jogi do goddulla Allah ila basho Allah astaghfirullah Alla uida na goddo yo wonu baso kulu yadi koni anna on ko fof no dunci torede kala ko addi annakum jandi fan ilu dunci terede o fi neddo on yo hebuno wurira e hore teddungal be wure makko ne wura e hore teddungal be on nabinata be wura e hore teddungal goddo si wonimo ala hay e hunde kala hango hebirta teddungal idan be makani on wawlu nodo dum kambe amirul mu'minin o kalima mo yawtete fi mudum woni wobe nga astaghfirullah no moji kono imam ali maki ko darajatul illiyin yani ko darja hewti nay do neddo e ko buri to wude e yarluye Allah o subhanahu wa ta'ala e maki ko inde marnde ma'anaji jeedidi ma'anaji jeego e maaki ko inde wonde e hakkunde ma'anaji jeego aranu dum shonto gi golli ko boni awwaduha annadamu ala ma mada goddo golli ko boni woni ko kongol o golliri woni ko jungo o golliri ko boni kon woni ko goddum e bandu makko dum o golliri ko boni ko woni ko miijo ngon o wadiri ko boni kon o miijano goddo ko boni o miijano mo nambara o miijano mo bashal o miijano mo nyaw o nyibano mo jiba gol beengure yo beengure on togi den jibo taw hebu biddo feewdo taw hebu nabidaado keldudo ko yo wonu neddo nyongilido tampudo ha hewti ka hewtata dun don Allah yida shifa dun don amaki annadamu ala ma mada ko yo onto bi nisu ko jibori dum kentini ko jibori dum e keccu gun kon ma lamu gun
ma jawdini ba ko dido godata be winde neddo ila mundum al azmu ala tarki al awdati ilay bone mo otubani o mo wiyani astaghfirullah o ma mo wiyanti astaghfirullah o ko taw yenti to yo bone don hande kadi al azmu ala tarki al awda harau an niyaki o mi jaki wande o bone mo wiyani astaghfirullah ma o bone mo akiti ka berde makko fes hay so wiyani astaghfirullah ko no mi jo o wawlata o wadata o bone do hande kadi woni kungal kugal woni annuye woni kongol wani o dum don gon fannama hakille no e makko himo e yete makko o yitata ko e on gonnere do hande kadi woni do woni premier jo ni sugongol ida bundum al azmu ala tarki al awda ilayhi o fellita o fibo o yanane wande o bone mo bonnuno do o tuubi mo fi makko wi astaghfirullah o tertimo o yiltita ko yo bone don hande kadi same o yiltita ko idan tatabundum o do buri hulbinade o do buri sattude an tuaddi ila al makhluqin huquqahum hatta talqa Allah amlasa dun do tiidi dey an tuaddi ila al makhluqin huquqahum hatta talqa Allah amlasa laysa alayka shay'un tabi'atun ko ya anni o bone mo bonnuda do ayyiji ta ko e makko hande kadi fanna maada mari hakkil fanna maada yetema fanna maada andita ko amaya ido walo yo ka gaburu landito ye kala ko golluda boni e mo ko moddi on tugi anni o yitta ta ko e on bone don hande kadi hay tayi non bone on ko wondanno do mo e entere jawdi ma jahu teddungal mawlinede kono acca on bone do ba o inni Allah mi tuubi mi witta mi yiltata ko e makko hande kadi hara o daynali hore makko ba wa ta daynu gol Allah hara o daynali hore makko o munyo on bone do fes ko bone o wondi e nafa wo o terto mo fes idan tatabun dun on togi yilto ebe o wondi ben ebe o woni e wuri dugol ben o totta hakkeji mabbe din wondi e hore makko din ha tawa newre makko den laabi hakke hun goddo yowitaaki e makko on no wala fi dey dun no satti moja ko dun si Imam Ali Maki Douga istighfaru ko darajatul illiyin yaani wi ugol astaghfirullah ko darja mo yimbe hubindi be hore mudum dun hewtoyta e mudum arana shifan ko wi astaghfirullah wi la da astaghfirullah den ganga tawa jungongo ma annuye o ma giteden no bonnira da ara o la wi ado astaghfirullah un astaghfirullah idan tatabun dun ko yo on togi tottu haqeji be wuri di be woni ko juldo woni na juldo premier hakke on ko hakke yumma e ben hakke yumma e ben totta sabu ko be do dido ko be mapi fi maada kon ko be yangi fi maada kon ko be tampi fi maada kon hay e goto tampanta ma sifa ko ben don tampan yumma ma te bi ma lebbi jenal jibina on togi ko o tuuni na yumma makko yumma makko ko shanju chonti din si juulay tay ko juulay do makko andina do sharia e dina taw ma o shanja chonti makko di jo ya hay ka jama ko yo habban mo kusi
Ita utuni no itong o heba to wirtere o yango fi makko o yango o yango o yango fi makko o wele o donde o wona e ngorre imo yanga nade biddo makko woni biddo jiwo woni biddo gorko idan dun don kadi koyo den don dido buri handude taho e tortede hakke mujum din nene e baba gorol e dewol kawtal e huwondirabe be do fof haray hatman da jogi hakke e mabbe kambe gadara be jogi hakke e mala kol non ala ni toytaake fi hakkeji mabbe hakkeji mada wonde e hore mabbe din ala ni toytaake dum ko ala ndoy to do nyande darnga yawma yafirru almar'u min ummihi wa abihi wa banihi wa fasilatihi allati tuwi onto gi dogo ya yumma doga ben doga hay penu hum makko kum kum wadda no wada ka balaje ma o shekko ka juude so hayni ka kum o doga e fi cha kullandi to mo hakke makko e hore ma kanko yumma makko ma ben makko ma wonno do mo ene on en andi hoya hoya hay sheda makhluqina ondo ko am biddo ma ko na biddo ma shiddo ma ko na shiddo ma nabida do e maada ko na nabida do e maada joni non haade dum ko on tugi wattu yila Allah subhanahu wa ta'ala arshi kuduma katege yumma maada lebbi jenay hila don Allah no jonnude maka tege yumma maada don ko wurata don kon ko tega do wurata kon hanyande o jibina on Allah jaron kantama ko wurne ka hore di leedi do kabalo relindi woni do kala wakiri do dabbi ko duwadi islam on no anyi fofo islam on no anyi fofo aimmatu ahlil bait alayhi musallam al imam shadiq alayhi salam emaki dewe den no senda pecce sappo jena bangal foko e dabbugol halal e dabbugol halal dabbugol arshi ke labudo janna bibbe maada ben edigetaabe harabe wonali yimbe be dunjata haye huunde sabede ma angal wallede shontugi ni amane di mojiri o janna ma gandal keldungal o hebi needi e gandal hatman o wonay nafaydo hore makko nafaydo dudube ko dum wadi e yewtay tuful filli filli no den ko jangate ko fop kala ko janguda ya mari baraji kala ko janguda ko nafata ne danke on hida mari baraji wala wonde ko mene wombe arde do janga bindi dina din tun innate hido jangi kala ko wawda tawata gal bawgal gal wawda don neddo nafitoray gal dunki toray gal adu hiray gal goddo aitini lay gal goddo matare makko ko deba labu gal non annaba be fomo kala adam gollu fewdo mudun ko bani adam nafitorta kon be fop mabbe mo kala hada en jogi no ko wonata nafa nafa ido be wuri diben kanko annaba jo manula don ما امام جون كما ذهب اهل البيت امام زين العابدين عليه السلام جمع ان كنبنو بدانا تاكو تبه جتود نيامتيجي واكو هاي بينغول ما بدين هذا غلاك كان امام زين العابدين قال كبي عندي شود قال يتيما جووني بهوتاي kala ka be andi baso ka woni wala na hore makko mako jogi ko yona tamo ma o wallite be hewtaino tumbo jemma hada be suudi e yeso mabbe ngon be suudi kolondaje mabbe den goddo andata ko imam zainul abidin wonno e wadu gol ko e hore dewal ko o rewaino ko ngorali allah wi a sayyidu sajidin kono hajuji himbe din wagu tumun onno dom be wadi shadin don dewal ko be wadai no kon haabe hunna ko be jondo kala ka basho woni madina ko be andi kay ngujo ali yatimajo mo marago dum be hewtaino be hewtinana mo goddum hara goddo anda on to gi yimmo to tunta baka dambuga be kon kan ta goto ba falmu
kaka kipa ndo kadambu galka wundi kwa dombe wali njabe ya kuhonda tayandi kwa imamu jani la abdina wala ilonu kwa bawa sahindinama bawa ofatike wa unobe hebu golbe ngakiti hebo kuna metenoko ngakitama na mede anda anonjaka kwa imamu jani la abdina wala ilonu ipi kwa nushi kanko laga bumako onko jainu la abidine yaani kwa chunari dewal ala naji ulugol tung kwa jula ino behati ine makende nsotila wa horu mbewa tawa ewande bewadai labar kumbe ita sujudu makbe onko nushi wa jamma sayidu sajidin imam jainu la abidine gwato kwa yangani gwato wo hara ino fandi miwiali lere kajanga ta qur'ana do yaje tudun don jonna goddo lere kawirdo to lado yaje tudun don jonna goddo kono ko ya organiso andito da kadula ta don ko nafata don ko don nafata kajanga ta qur'ana don ko don jangata ko do wirdo to ya da bade kono harada organisi kambe wagutu bonir tano be kambe imam zainul abidin e hore shunnu ko jogino Imam Zainul Abidin ko batun gongol lannata yite de mabbe ko be wullaino be andi tambe mabbe Imam Hussein nyande Karbala salamudun taja wada e laboru no jettede jindine e tandema Karbala Kufa ka Abdullah ibn Ziyad lanatullah alayhi yete do shute shami kilo wulure no hakunde mabbe dun do fof chocolali be dun cangol yimbe ben dun cangol be ala fere ben dun cangol washube ben dun cangol nawnu be wali kambe imam zainul abidin dun futaki be chowiya ma zainul abidin wa najul gongol tum ko dendangal wujudu makko wonno zainul lil abidin zain nyankintedo wonande yimbe hulaybe allah be wonande rewaybe allah be allah arshikwe idan hatta talgalla amlasha laysa alayka tabi'atun nayabundum ko kala farila bonir doma antamida ila kulli faridatin alayka dayataha kala ko waddima yebuda julde den no waddi korka kan no waddi hajjungun no waddi hor gongol no waddi jakka on no waddi khumus on no waddi dun do fop no waddi en kono ka kala no mari gaidu shamara goddun jakka fawakima shamara goddun khumus fawakima shashalla gollangol goddo fawakima ko tay condition ji mada din no timmi ko waddi ma kon no timmi don kala ko yebuda haray dun no on tugi yebi dina mu dun ko ya Allah dandu e ko tawi awa wali gollugol shabede ma angal wawgol angal taaga angal cellal mu dun dun don galangi tiroytaaki fatu addi haqqaha totta haqqe farillahu jawabo ko ya daru bonki ko ontugi gollikin puyndan dan ontugi puyndi dan o hebi jawdi o hebi gandal o hebi bedde kono fop o dunci tarali fi ko yarru e Allah o dunci tarali ha idan ontuma non shofala matubugol ko yo o jodo onisha o yoba ko jogani yimbe benkon o yoba hakke Allah o o totta hakke be ngure makko den no tawa hakke be ngure ma dan den newgol be nebi mo iri jannabe ko jangate kon be janna fi adnahum be janga fi lakhirahum na na be lekkol tu lonka be jannu de qur'an na jannu be qur'an tu lonka na de lekkol be janga be wada metiye be wona engineer be wona yimbe kadir be nafay be aduna on nafay be yimbe ben to gi wakilo dun don o tawa o nafai leydi makko ni o dun kanayim be makko ben
oitanai be andeji oitanai be tonye oitanai be mapereji dum hala woni neddo yeddo do neddo keldo do kay alla woni neddo yeddo do ka yimbe ben be do hala alla no yidi fi mabbe alla ila fofo alla ila kan majjere tutun en filli toto dum mabbe be meden ben jange janne be wawa meti yeji din be wawa gollugol be wawa hiugol hore mabbe hiugol mabbe mawbe mabbe ben nyande be nawi arek tawane ne baba runki hande kadi ko bibbe ben sino kelduno no jogi tan shi be nawni bibbe ben nyawnda be shi be holi be holtina be shi be wela mabbe nyammina be e jamma on tugi wakilo shi on tugi wakilaki o perdi ni tam makko on arahi mo tawa e be be astaghfirullah do nafoita ya Allah dandu en yowa bon dum ko ya tugo e den konko nyamuno da haram anta amina ila Allah man alladhi nabata ala shuhut ndum bandu labirandu nyamugol ko harmi nyamugol ko dagaki woni hara ko nyamugol gol woni dagaki woni bere e ko nandi tatay dum ma ara akono dabiri e no woni dagaki o nyawlo yimbe o salo yoba o jatta o salo yobo o nyama ngenaari e golle makko den o bonna haajuuji wobbe o mojjina haajuuji wobbe digi ngenaari hundo fof o wacce o yalta e mudum ha o yalta tawa ngurdam makko danno laabi pos anta amida ila lahmi alladhi nabata ila suuti fatujibahu bil ahdani jodala ana jota konnu mi wadanno dum alla mi tori ke ma sha yauta ni lam yirta ta ko inu do hande kadi ila al abad mi watta tawano de golle do hande kadi accanan pardonan ya folan tawirtan aduna tawirto yalla akhira mi yirta ta ko mu dum hande kadi ruwiyete tubu bu ye haqiqande on to sha on to wi astaghfirullah makko haray ko kange kono mo jetti rango da mo wirdo rango da mo toñi da do astaghfirullah do dum wata marshude wayansaw bainahuma lahmun jadid imam ali on to gi jodo ona ana konno mo wadale di piji himo wawno torta gol hada o wadal di piji ne wodi himbe buri be wadal di piji himbe buri mo kono kanko wukki kew di bi ngurna makko na o anni o alla fa anna ma hande kadi milla wuri ilange yete an mi watta tashifa ko ko mi wanno aduna mi watta ta hande kadi alla ko ghafurur rahim ko arhamur rahimin chichawi tun alla no andi o gongika annuye o gongika kugal alla lando accanay mo ko woni hakkune mabbe kambe di dokon o holla mo kadi porte de sortie hakkune makko e tagungun ngasha mo ina fere makko o yoba nyama leden o yoba ko jattuno o yoba ko nyami haram sibadin piji o alla no wawi chichawi tun o tubi o labini alla lando jabanay mo nayon to gishikki to kadi inna yandi min anda dum do mi yallike dum do na to ayite mi hunnanta la ta on to gi nayon to gita la ta on to min rahmatillah wata on taja yurmende allah den ko on to gi jibi wo ko on to gi boni wo wata o taja yurmende allah den yo toro allah yo allah yaltim mo e ko boni kon yo yaltim mo e ko jibi kon ko boni on duudi wo harano jandiri wa fello yimbili wana menen bolirta menen futa be me wodirta fello wodirgo kayna ngame Allah lan dong accanay mo Allah ko ghafurur rahim idan jagabun dum antu jigal jisima alamatta kama azaktahu halawatal ma'siyah ko ya medi bandu mada dum mushendi mushendi rewgol Allah gol julde de yoba jula watta nafiloji din on to gi jula o do e kadi o totta fadi laaji din o wada nafiloji din ko hebi fere wo julde nen non de jatta tatan jibu kono ko de satti bu wa inna hala kabiratun illa ala al khashiin julu gongol hoya julu gol julde nafayne nen julugol julde hadaynde on togi
fi'lul munkarati wal fahsha julde hadainde on togi e gollugol ko boni e gollugol ko anyini e gollugol ko Allah lan don anyi julde den haday dum shon togi woni tumo julude ha joni mo jibi hada yo fuddi to kisa hada julde ne no way sha jande wonyande da jetti le lekki ko no nan den ala shal na da da kisa doktor ay na be do naw dal lan ko kel edan hada ko yem gurtu wattangol yila ayan an tujiba al jism ala mastaa kama adaktahu hala wa tal maashiya wa no wonir no da on tugi wonir no fewndo puydo non nyande o tuubi o rutti hala hande kadi ko wonu ne anke keldudo o eto ko he faatorim kum fop o joba jonno shayo mai hakune o natiye yobu gongol o natiye gollugol ko moji kom lajal makko gal hewti tawno lutti buy ko yobaka julde buy da yobaka korkaaje buy di yobaka hajjo yaka kafiqihul jaafari kambe dun non ko biddo afo o yobata kono non ko yowoniri e jawni nin kon fop dey tey taho nyamaale ko nyawli kon shibe nanga non sen dugol don di nin ko be sendata ko li zakari misil hadil un sayayi on non kan no ton shibe mabbe no acci jawdi ko be fuddor ko be makko nyawli kon be yoba shibe gayni yobugol dun don on tuma non be dara hakkune mabbe no Allah wala non sen diri non gorko heba e gebe didi debbo heba de bal gotal ni zakari misil hadil un sayayin gorko goto o jetta e gebal ko rewbe dido hendoto ejan jon non dum kadi buy goyna ani ni sonna be buy no fellita no fesude inna ala kulli halin ki baba mabbe mayi ko buri kon kambe be ala henda de gebe mabbe ben tentini ka leide jon no gol be leydi din wala non fi kono tigi on non to biya kirta on problem don kanko e bandira e makko be yebe negashuyu be dara tumbere de be gatayno hebu golden kambe rewbe ben kanko gorko on o soodi tande e juude mabbe piri kadi keldu har na piri mo wadani hore makko ara on noddai andube fiye golleyde den o parcel do e o nokku do de haray faw na fotata do burdi kono mabbe anda jogibe khibura ben andam be den hunde don den tumbere don den do yeye ottumanon be yaltina don nin e ko yeya ko worbe be jetta gebal mudum gar rewbe be jetta gebal mudum gar don haray toñi ala hande kadi kono eske de wadde dum na metti fi dey jon non tentini en bandira e meden be urbe ben si hebi hodo inna kanyun accani bandira e mudum den ella ala tay kambe bandira ben shuddi ben be acci leyde ko bemma be acci kum be ni be accani si be mabbe ben be fo be fortirinom kambe rewbe men be ni be okki kotira e mabbe ben ma minnira be mabbe ben haray no la bande fosh kambe okkabe ben kambe okku ben kadi be hebi baraji ka Allah subhanahu wa ta'ala kono non si warra kanu hada si dara ya makadar ngal de la moya e par ma batane yila idun do edan ko on tobi eto o nisa ko bonni kon o hebbito ko bonnuno ko o eto no o wattira bismillahir rahmanir rahim inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri khairum min alf shahrin tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr اللهم صل على سيدنا ونبينا ابي القاسم محمد وعلي وفاطمه والحسن والحسين والتسعه المعصومين النجباء من ذريه الحسين محمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والحجه المهدي صلوات الله وسلامه عليهم اجمعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق وأدنى المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الممتجبين
عباد الله ومما علم النبي صلى الله عليه وآله وسلم أمته أن الخلق الحسن هو القيد الذي يقيد السلوك عن الانحراف والضلال. الماكين توا اكو النبي جون صلى الله عليه وآله وسلم عندني مفت مكو دين كفي مجغل نجيكو لون عندي الله لاندو منترين لاندو صلى الله عليه وآله وسلم piji bush kono ko mantiri mo kon ko buri maunde ko mantira kon kanko nulano ko ko Allah dali innaka la ala khulqin adim ayo nulado awoni e hore jikku mawnudo jikku mo tawata amijeranta wonki maada kim berde maada den goddo hebugol ko boni hebugol nambara hebugol perdi wontugol bawo ayda na dum goddo hay goddo tagum fop daydani ko moji innaka la ala khulqin adim an awani hore jikku mawdo si Allah subhanahu wa ta'ala adimul udama imanti hunde o dali hinde mawni dum don andama haray ala ko buri dum dum wale yani kange dina ne anke kanko wonugol jogagol jikku mojjo jikku monula do mantira on shontugi woni jon jikku mojjo o fenata o nyoata o waddindirta o jattata o ujata o jamfata ko kawntugi hebi jikku mojjo bo du wadi sinula do mantira dum dom pet ha ko annabajo afdalul anbiya ko onula do imamul mursalin kono innaka la ala khulqin adim on mawlidun dum fa namawdu mawlidun dum fa haray dun don ko e watta yila enen kadi eto dem no forcire wonkiji moden din jikkino den jikku monula do mantira on taban en hewtata mo no anda kono non se nangila wol makongol en selali en huccitali hiden etade iwtira bawo makko feggo den e wonde morto den e wonde kono tousul den iwtiri baa makko enen kadi insha Allah tefore makko den hawro yaa meede yo Allah arshi ko en tefore mabbe den idan annal khulq al hasana huwa al qaid alladhi yuqayyidu suluka al ihlas wa dalal hebugol jikku modde ko dun don tuwauma tere tude hada ana taali e gollugol ko boni woni kongol woni kugal woni annuye wa man la khulq lahu la shuhbata lahu neddo mo jogaki ngikku jokaki jikku mo jo wota wondo e makko wala ukhuwata aray neddan kaako ala e makko siddan kaako kadi ala e makko wayanfaddu an-nas min hawlihi yimbe ben dogay takko neddo nyaadudo mo ala akhlaq mo ala jikku mo jo yennaydo piyaydo wirtaydo barminaydo on ala jikku mo jo yimbe ben dogay mo وإذا كانت المناهج الأخرى تبني المواطن الصالحة الذي لا يهمه ما يفعله الآخرون فإن منهج الإسلام قد حاول أن يبني الإنسان الصالح صاحب الأخلاق الذي يحب للآخرين أما اشتيوني بينغوكان انغون دان دان كدان دون عندي دينا جيرين نودودي انه اليهود نوتون ان شارا نوتون بوجي بن نوتون وكلايكا جوكي هاداي نو جوغاني هوري مودون نوني نيكو نو نابيرتا ييمبه بن كون شيفا كو اسلام اون اداني انكون هاي غوتو هبالي دون دو فان منهج الاسلام قد حاول ان يبني الانسان الصالح صاحب الاخلاق الذي يحب الاخرين اسلام اون اتيكنو نو ايرا نيدو جاوا اون توغينو ييدي yimbe tagu luttungungun hashtayna juldo harana juldo yide mo talorrumo silawa yamir golmo yo golluko mo yi o golla yo jabu islamu o jaba awa so jaba dundon naya wi an hande kadi a waday mo nambara a waday mo boneji la allah lando tagu do mo no wawno kaw sali indu la ilaha illallah don allah do wawno wargol mo don ko allah no wurnimo
no jonu de ko ndi arshi ke on dia wonda nge saaju galla ko fi faw leydi ndin ko fi faw sa wakki kare ni juldo nge ke fero mo remi di moja o kala e modon hebay chali do o ya on hebata ilan tagungun ka anda do alla no fondi ter wa yhibbu li nafsi hatta inna an-nabiyya nafsahu yara anna risalatahu bi ajma'iha qad darat fi ma'nan wahidin wa nulad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yani wonki ma kinogeli ko buri mojjude e piji din fof huwal husnul khulq ko mojjugol jikku wa tarbiyatu alayhi ene agol e hore mojjugol jikku bemaki innama bu istuli utammima masalih al akhlaq minkum nulira koyo mitimmi mojjereji tagungun tentini yimbe ben e jinna on ba ko dido fawa sharia jinna yimbe fawa sharia mum munteji litudi lim fawa ka sharia wayadfa'uhum lil khulq al hasani nula dono poda inobe no yabira inobe no wona ino yeso janna be ko honno yi goddo nyittinor ta jikku mojju inna ahabbakum ilayya nula da be maki ko burayi dede e modon wa agrabakum minni manzilan ko bura buri e battade modon e andarja yani burobe e modon battagol darje an on ha wa washimem fotay nyande dalgal ahsanukum akhlaqan ko burdo mojjude jikko nyande dargal buroita battade nula yonno mojjugol jikkugol taway alda e jamfa alda e fenande alda e nyore alda e mijagol ko boni alda e yangol goddo ko boni tawano yidani hore mudum ko moddi ko tay wonki kin ko labu ki pos ko yidanda hore maada kon ko yidan don do yidanda tagungum saban wiugol awata wadande tagungum fo sinaka akhlaq do daway wongol ayenali hay e goto anyo ali hay e goto ato nyali hay e goto on tigi do wawan dum hore mudum hala wada dum no fo kolu tikon non haray ko Allah walli toto on togi idan ahsanukum akhlaqan bismillahir rahmanir rahim inna ataynaka al-kawsara fasalli li rabbika wanhar inna sa'aka huwa al-abtar allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ali wa fatimata wal hasan wal husayn wa tis'atil ma'sumin an-nujaba min dhurriyyatil husayn ali ibn al-husayn wa muhammad ibn ali wa ja'far muhammad wa musa ibn ja'far wa ali ibn musa wa muhammad ibn ali wa ali ibn muhammad wal hasan ibn ali wal hujjatil mahdi ajallallahu ta'ala farajahu sharif yalla jaba ngenden dangal kude dewe de yawtata en den dangal ko fala den ko agimu sala danda en den dangal ko hulu den ko agimu sala ta yarhamukumullah.